Selam bekari bari defte bindi almubenye damlani bismillahi ye fatimi imran bun sayduji sedi baraka magidugol berberde annabi hafeni wajhika sunnajri bismillahi jettiren Allah jaggude e ndi nehdi haa tiiɗa ndi tabita e meɗen ɓeydo hesɗidde e meɗen kala subaka mo pinɗen beele ɓesnguuji men ina tawa ɗo ɓesnguuji maɓɓe tawa ɗo sunna o kala to gonɗen toppitoɗen ɗum no feewi to nder galleji men to nder cuuɗi men sukaaɓe men rewɓe e worɓe yoɓe tindinte needi ndi gila e law rewɓe ɓe yo curoto gila to nder galleji to gila kadi duuɓi law woto joomum wiye ko suka daña duuɓi jeenayi duuɓi jeetati tawa waɗata misor tawa eɗen ndaara ɗum enen jinnaaɓe ɓe en mbattorani ɗum eɗen mbiya ɗum ko sukaaɓe taw ɓakke mahete ko gila ko kecce sa ɗacci haa ɗe njoori a fusat tan ko fusi fof noon boni ceerno wi ɗum noon tinnoɗen nehenɓe gila law e needi sunna he ɓe ngowira noon gila law comci kettantenɓe yo njaadu e sunna woto jaɓen hettude comcol gaccen tawere ɓe bonna comcol eno sukaaɓe jiɗirta e fodde no tayoraɓe jangiri nokkuuji ɗi ngala sunna gadda ɗin koltuuji mbiyana ɓorna ɗum ɓesnguuji men gila e rewɓe men haa e ɓiɓɓe men tawa ko enen mbaɗata jawɗele men ko enen poti nehde ɓesnguuji men wona ko kamɓe cuɓanto en ko ɓen ɓornoto ceerno wi woto loore men yetto ɗon woto hay gooto emen jaɓlohde haa loore mum yetto ɗon yo jawdi ma bon yo needi ɓesngu ma bon e dow amdu e belaaɗe woto hay gooto ɗum jaran tawreɓe ɓe yoɓe ñooti jaaduɗi e sunna kala ko yooɗi toon tawde wona sunna yoɓe ƴeew ko yooɗi hen ko ɓe timmina ga ha timma yoɓe ƴeew ñooti kesi joɗɗiɗi ɓe mbaɗa ɗum e sifa timmuɗo mo ina ɓorne ga madina e dendagal gure ɗe ceerno sinci ko gure sunna ceerno mo Allah joƴƴini ɗo o woni ceerno jooɗiɗo madina o mo wondani e oɗo gondigal wonde ko ceerno gonɗo madina o on o wondi ɗo so wondani e makko ngal gondigal so o yehi madina o wondata e ceerno ngal gondigal yo Allah dandu so hoddoyno e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wondatano e mum ngal gondigal te ndaw noon Allah ko biiɗo ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi lwasilata e hey moɗon julɓe kule Allah ɗaɓɓe wasila faade Allah yeruji ɗina keewi sa ƴeewi hande mo mahi étage jiɗɗa ngabboyde dow alay sago a yaɓɓat e escalier gadano o jaɓɓa e dewɗo hen ngabba joni keɓa dow tawa tampere heewani kono sa wi'i a yawat ɗo gonɗo less ko a taɓotoɗo tan jaha dow
satinaki gañoɗa mbasa yettoyade to paaɗa a yettotako kam abadan ina newanoma noon gañade wona a gañima a yettaki dendagal ɓe Allah waddi en e mumen e gure men ɗe jooɗi jonde ceerno ganden ko ceerno woni ɗon mbasen yawdemo mbasen yawandemo haajuji men haade men yaade to madina caɗele men luure men garen e ceerno mo ceerno joƴƴini ɗo o so Allah jaɓi so en jawanimo en nangirimo ko ceerno woni ɗo ma on taw ɗon ceerno eɗen gandi kay sanam kay wona Allah kono noon so tawi fiɓde keefeero tiiɗi o hucciti e sanam o omo andi sanam o wona Allah sabu heefereɓe mbiyata haula'i sufahauna indallahi ɗi sanamuji ko ɗi tefanta min faade Allah ayi kamɓe ko Allah ɓe jorti ɗo sanam ɗo ko on ɓe kalanta eɓe ɗaɓɓay Allah yo humtanɓe haajuji maɓɓe ɓaydi fimde maɓɓe tiiɗi koɓe heefereɓe de kono noon ɓe tawa ɗon Allah ɗo Allah wino ɗo hadisul qudsi ana inda zanni abdi bi falyazunna bi ma sa'a meɗa ɗo jikke maccuɗam ɗo meɗo ɗon yo jikku e am kala ko yiɗi meɗo ɗon neɗɗo hucciti e sanam fandima ɗon Allah yo Allah humtan ɗum haaju mum on so hucciti e julɗo almudo ceerno lomto ceerno e nokku soko gonga e makko omo fiɓi ko gonga e makko holko hatta o tawa ɗon ceerno ala fof ko haɗata ɗum woto tampinen koye meɗen woto tampinen ceerno meɗen woto ɓittinen koye men woto pannanen koye men Allah ina yaajnani en ina foftini en nde ceerno wonti multiplie nde ceerno fillini kala mo itti o joƴƴini ko kanko joɗotoɗon e muɗum dendagal gure ɗe o sinci ɗe e dendagal gure ɗe o sincani jowiti e makko omo joƴƴini almudo e ɗen ɓeɗo yimɓe soɓe tampi ko koye maɓɓe ɓe tampini ko kamɓe tampini koye maɓɓe tinnoɗen enen fof ɓeydoɗen wonde nangere wotere e foftinde koye men e foftinde ceerno men e jaggude ɓe ceerno waddi en e mumen ɓe haa tiiɗa tawa ko goonga e men so woni goonga e men so ɓe mbi en yen jangin ɓesguji men alqur'ana en janginat kono hande gure men sa ƴeewi duɗe alqur'ana ɗe ko inde duɗe tan ala hen fof duɗal biyetegal ina jogiiɗo temedde ɗiɗo almudo jangowo walla temedere tabitnde e wuro fot ngo daani so tawi en kaldi gonga enen hoɓɓe ɗo ɓe eɗen gandi sukaɓe temedere jeeyaɓe wuro he tawa ko ɗo jibina janngani ɗo e wuro he hande ko hono noon gure men ɗe fof mbayi waɗi noon ko wasde jaggude ko wondi ko ha tiiɗa so tawi noon jaggano ha tiiɗi ɓe gandi ko noon wayi e men ɓe cuusat kamɓene darade darde ceerno
nde ɓe poti darade nde ko so ɓe jiyani emen kono so ɓe jiyani e men ko enen goni sembe ko o enen goni sembe o so en cembinani so ɓe en cembinani ɓe en cuusnani ɓe en cuusnani ɓe wonde ko kamɓe gonɗo ceerno wonde ko kamɓe goni ɗo ceerno haɓe gandi ko noon foti emen haa ɓe gandi ko noon foti e men ɓe mbawata darade nden darde ɓe mbawata darade nden darde ko ɗum waɗi ko ɗum waɗi soɓe kaali so ɓe kaali en teskotako en teskotako waɗa hen sahaji waɗa hen sahaji ɓe gama haalde ɓe ngama haalde sabu andude sabu andude no ɓe nangirani no ɓe nangirani ɓe kaali ɓe tampina so koye ɓe kaali ɓe tampinat koye maɓɓe ɗum noon ko loore waɗata ɗum noon ko loore waɗata ɗum joni aɗa wonde ceerno a naftoraki ceerno joni aɗa wondi e ceerno a naftoraki ceerno yo Allah dandu en yo Allah dandu en hen tinnoɗen no fewi ceerno wi tinnoɗen no feewi tinnoɗen no moƴƴi tinnoɗen no moƴƴi ɓeydoɗen nangude diine ha tiiɗa ɓeydoɗen nangude diine o ha tiiɗa o wona gonga e men o wona gonga e men ceerno o wona gonga e men ceerno o wona gonga e men so ceerno woni gonga e men so ceerno o woni gonga e men so jofanima en so jofanima en en paama en paamat tinnoɗen no fewi tinnoɗen hen no feewi yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah yoɓ noon moƴƴere yo Allah yoɓ noon moƴƴere onon ɓeeɗo min mawɓe hannde hono ɓeeɗo men mawɓe hande ɓe garɗen ɓeyditorade ɓe garɗen ɓeyditorade hakkude men e Allah hakkunde men e Allah ceerno taalibe ceerno taalibe canki jamma hecci hanki jamma ceerno wiyata min argande nde ceerno wiyatamo yo argande ceerno toɗɗakimi tan ceerno toɗɗakimo tan ko min winno arde hawra e ziyara ko kanko yinno arde o hawra e ziyara he mi andano ne nele ni o andano ni ina nele kam jinnomi tan kanko kamo yinno tan so nelete so nelete so neletaki so neletake winnomi ko arde mi hawra e o ziyara yinno ko arde o hawra e ziyara he no yimɓe fof gardata no hen yimɓe foof gardata ni tan andamo o andamo kanko ceerno taalibe kanko ceerno taalibe nanatmo tan o nanatmo tan woni sababu ha jinmi arde hawrude hen woni sababu ha o yiɗi arde hawrude hen nde ko musidɗam to Allah ko musidɗo makko to Allah Mamadou Aissata Mamadou Aissata min gandodiri gila 89 eɓe gandodiri gila 89 nden woni nde min puɗɗi yiidude Daka nden woni nde ɓe puɗɗi yiidude Daka Allah waɗi korsa hakkude amen no fewi Allah waɗi korsa hakkude maɓɓe no feewi e nder Daka he e nder Daka he 89 89 ɗaɓɓi kam so Daka ɓenni yomi yetto wuro maɓɓe o ɗaɓɓirimo wonde so Daka ɓenni yo kanko ceerno yettoyo wuuro maɓɓe nden miɗo heddiɗo caggal Daka hedde balɗe 5 nden omo heddiɗo caggal Daka hedde balɗe 5 sabu ko Dakar jangganno saabu on sa'a ko Dakar o janggata nden Daka sakima nden Daka sakima balɗe ɗiɗi caggal mum o wayni ceerno o yeho waaloyi wuuro maɓɓe sababu ɗum woni nden mawɗo o ina wuuri belti no fewi ɓe belti no feewi ɗon gaddi hokkede hosere ko ɗon kanko ceerno adi rokkede holsere Allah waɗi Allah waɗi tinni ziyara o o tini ziyara o kadi mi andi kadi o andi no way jiidede e wuuro he no way jiidede e wuuro he minne no jimmi wadde kanko ceerno ne o yiɗi wadde mbiɗa yinno arde mi hawra hen omo yinno arde o hawra hen gila ko ɓooyi gila ko ɓooyi kono noon kono noon ɓeydi ɗum ɓeydi ɗum ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo kadi beele beele meɗe ɓeydo beele omo ɓeydo kanko ne daña ko mbaɗa mumi ko yettoto ɓerde kanko ne ceerno daña ko waɗanimo ko yettoto ɓernde makko hay sinno kanko ko noon o yiira hay sindo kanko ko noon o yiirata minne mi daña ko dañete ga minne mi daña ko dañete ga ko o weltoro banggue makko o weltoro banggue makko daña hen minne ko dañanmi ga ko mi daña hen minne ko dañanmi ga ko minne mi daña weltinde sehilam minne mi daña weltinde sehilam ɗum ɗo wonno fandare ɗum ɗo wonno fandare nde nde kalanmi ceerno nde kalanmi ceerno kalnirmi ceerno ni kaalinirmi ceerno ni ceerno wi tan eyi ko noon mbaɗum ceerno wi eyyi ko noon mbaduɗon o wi aha bisimilla mi yamiri jaa o wi ɗum noon bisimilla mi yamiri yah joni kam mi hayti nelde toon goɗɗo ni joni kam yahor joni kam mi hayti nelde toon goɗɗo ni yahoran en tan sinno ko ya gadano sinno ko ya gadano somi arino nane so arino nane jota ko e dow 6 o jooɗota ko e dow 16 he saabu garannono ko gargol am min saabu o aranno ko gargol makko kanko tan mo tawmi ɗo mo tawi ɗo o ceerno tawmi ɗo ko ceerno tawi ɗo jota ko 6 mi jooɗo jima o jooɗota ko e 6 o jiima e joomum kala to yimɓe mbawi yaade kala to ɓe mbawi yaade tawi wona koye ngal ceerno ummini so tawi wona koyngal ceerno ummini ɓe min jaɓata ɓe jaɓata jooɗade jooɗade jonde ceerno jonde ceerno komin tawi ceerno no joƴƴini ɗomin tawi ceerno no joƴƴini neɗɗo komin almuɓe goto e moɗon komin almuɓɓe gooto e mooɗon komin no mon komin no mon e fof ken almuɓe enen fofof ko en almuɓɓe ceerno heddi noon heddi noon almuɓe fof
woni almuɓe almuɓe fof so ngoni almuɓe mo ceerno neli mo ceerno neli faade almuɓe faade almuɓe on wonko wondi kadi on hankadi wonko wondi kadi fodde ɗum de haɗata min ruttude won teddule min teddinte won teddule ɗe min teddinte sabu amin gandi wona minen sabu amin gandi wona minen ko ni wayi ɗum noon miɗen jiiɗi ɗum noon emin jiɗi yo nangir noon yo on nangir noon yo gandir noon yo on gandir noon ko noon woni no Allah waɗi ko noon woni no Allah waɗi ko noon min jogitori ko noon min jogitori ɗum ceerno wona jinnaɗo ceerno wona jinnaɗo min nangi ɗum alaa ko ceerno min nangi ɗum sabu to jinnaɓe to hay sona waɗi gueɗal e ngal wondi e sarɗiji nde neɗɗo heɓata nafoore nde wa amma almudo wat feere tan ha gona almudo sa gasi wonde almudo kala ɗo ceerno ma yetti a yettotto ɗon e makko ɗum ala hankadi ni walla na no mbaɗa fof yo sellu tan almudagal ngal yo sellu tan wa amma to ɓinguto geɗal ina toon ko gonga ko noon Allah wi Allah wi ko walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin nden alhaqna bihim dhurriyyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in tawa kadi kullu mri'in bima kasaba rahin kono noon ko ma o sarɗi heɓo yimɓe Allah hulɓe Allah ɓe moƴƴere fof nde ɓe dañi so tawi ɓiɓɓe maɓɓe gabbima ɓe e moƴƴingol ngol mamin ƴenguit ɓiɓɓe maɓɓe ɓe e maɓɓe kala ko ɓe dañno min dokka ɓiɓɓe maɓɓe ɓe hono ɗum tawa kadi kamɓe wona eɓe gustana e ko ɓe dañno ko pour ɓiɓɓe maɓɓe keeɓi ko maɓɓe ko ustotako ɓiɓɓe maɓɓe ɓe dokke hono koɓe keeɓi ko ɓiɓɓe ɓene kala ko liggi kañum en jeeyi wiyatake ɓayde ɓe liggi ko seeɗa ɓe dañi to ko heewi seeɗa maɓɓe o kam joni niili goto fof ko liggi ko koye moftal mum woni ko jukkunde muɗum nde ari fof ko ɗon tawata wa amma ɗa noon ɗo almudo ɗo so almudo selli jaɓi wonde almudo kala to ceerno yehi o yaadat toon e almudo o almudo e ceerno way kono sige e ndiwri ni so tawi sige mayani ha woni so ndiwri fiɗɗima sigeji mayɗi ɗi fof camat a yii so fiɗɗima sige mo mayani o fof so diwi kala ɗo naati o naddat e on sige almudo celluɗo ko ni wayi e ceerno kala to ceerno yetti e hadara Allah o yaadat toon e almuɓe selluɓe ɓe ɗum waɗi min nangitade almudagal he ceerno wi ɗum noon miɗen jiɗi ɓayde kay enen fofof ko en almuɓe ko en bandiraɓe so en jiidi jewten enen fof naftoroɗen amin mbiya on yo on gandu somin garno ɗo tawa ko argol koye amen komin almuɓe ɓe min tawata e gure heɓe onon noon so oɗon koddi e maɓɓe on dañino mbaɗirɗon ɗum tinno ɗe hen no feewi yo Allah wallu yo Allah sembin yo Allah moƴƴin enen ko en malaɓe tan kono noon en potani yebade noon en potani yebade tinnoɗen no feewi nangitoɗen e sunna he ha tiiɗa faaro dental ngal fof e sembe maggal ko oɗo sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam goɗɗum ala toon
kala sirru mo dañƴen kala sirru mo dañɗen ko mawni ko ko sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo yeeɓi dental ngal ɗum ɗo yeeɓi dental ngal ɗum ɗo hulingal ɗum ɗo hulingal ɗum ɗo yiɗingal ɗum ɗo yiɗingal ɗum ɗo suɗingal ɗum ɗo suɗingal ɗum teddinigal ɗum teddinigal ɗum yonningal ɗum yodningal. neɗɗo ko woni fasiki fof neɗɗo ko woni fasike fof so tawi neɗɗo dental ngal ina jaggi ɗo jaggi so tawi dental ngal ina jaggi ɗo jaggi o ñamtani yarama o ñamtani yarama ko kala ko neɗɗo woni fasiki kala ko neɗɗo woni fasike o hormotoma o hormotoma tan. mi wiyanima o añatama mi noon wiyani wonde o añatama noon ɓayde alamo añataki ɓaydi alamo añetake. Allah ne aña Allah ina aña yaadore sallam ne aña nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ina aña. kono hay soko gañoma kono hayso ko gañoma mbimi o rokke teddungal ngal tan o rokkete teddungal ngal tan ɗum wona yo welmo ɗum wona yo welmo. so tawi tan en ñamtani yarama so tawi tan en ñamtani yaramen woto tampinen koye men. ɗum ɗo ɗum ɗo ɗum keɓirten teddugal ɗum keɓirten teddugal ɗum keɓirten laamu ɗum keɓirten laamu ɗum keɓirten ngalu ɗum keɓirten ngalu ɗum keɓirten hoongu ɗum keɓirten kongu ɗum keɓirten hurum ɗum keɓirten hurum ɗum jiɗirteɗen ɗum jiɗirteɗen ɗum kulirteɗen ɗum kulirteɗen ɗum kersirteɗen ɗum kersirteɗen ɗum jooɗirten ko ɗum jooɗirten. oɗo sunna woni ko oɗo sunna woni baɗɗo sababu baɗɗo sababu ha kala almudo alima sayid ha kala almudo alaji mouhammad saïd kala nde o jillodiri e dente goɗɗe kala nde o jillodiri e dente goɗɗe ɗe gona dental alaji mouhammad saïd so moƴƴere ari so moƴƴere ari yimɓeɓe fof yimɓeɓe fof ɓerɗe mumen ene jona ɓerɗe mumen ina jona soko duwaw mbiyata ko yaadu soko duwaw ɓe mbiyata ko yaaduwo tawa an aɗa andi a janggana haydara tawa an aɗa andi a janggani haydara soko mayɗo soko mayɗo ɓe mbiyata ko yaa ɓe mbiyata ko yaa juul kadi ɓe piɓa kadi ɓe piɓa mayɗo o malama tawde hawri e ma mayɗo o malama tawde hawri e ma taw kadi ko tawa kadi ko gonga sa yi piɓa ɗum sa yiye ɓe piɓa ɗum ko noon Allah waɗi ko noon Allah waɗi ko jaɓede ceerno ma o ko jaɓede ceerno ma o. mi winoma nane mi winoma nane so almudo selli so almudo selli so ceerno yetti fof yettinat ɗon so almudo ceerno yetti fof yettinat ɗon almudo sa yi majjuɗo e meɗen sa yi majjuɗo e meɗen ina wiye alay saago julna ina wiye alay saago julna tawi ina tawi daɓɓe ɗum tawa ina tawi daɓɓe ɗum ina tawi hohoɓe ina tawi howɓe daɓɓe ɗum daɓɓe ɗum jonema jonema ya julnu ɗumen ya julnu ɗumen walla ya duwano ɗumen walla ya duwano ɗumen ko wona an ko ceerno ma ko wona an ala ko ceerno ma o woni ɗon. soko waktu yoni soko waktu yoni ko an tottete ko an tottete so wona aɓur salade so wona aɓur salade ko an julnata ko an julnata soko mayɗo ko an julnata soko mayɗo ko an juulata duwaw yonti ko an so duwaw yonti ko an so dewgal yonti ko an so dewgal yonti ko an e wiyanima ɓi ceerno o ɓe de wiyanima ɓi ceerno o de wimi ko almudo ala o wi ko almudo alaji mouhammad saïd kala e mon jedduɗo kalmi ko kala e mon jedduɗo ko haali ko yo ya yalta tan wuuro yo ya yalta tan wuuro ngo yo ya ɗanno seeɗa yo ya ɗanno seeɗa o ƴeewa so yiyata ɗum e hoore o ƴeewa so yiyata ɗum e hoore makko. Dimi yemram busaydudini sedi barokama giddugol bernde annabi ha feñi wajeza sunnani seydi ba bismillahi la ilaha la ilaha dimi yemram busaydudini sedi baronti muhammadu bi bajjo aminata kama Cheikhu Tijaan ɓeydodi bismillahi la ilaha inda jama fuddimi himram ronti muhammad bi bajo aminat